bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diini kono kadi en calmini khalifaɓe aada ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e galle he guila dow ha less ha ɓen ɓe ganduɗa kadi ni ko waɗoɓe feere ha jeeɗen en garti e émission holmboni an tawa ko tongode temedere e capanɗe jeenayyi e joyyi hande noon eɗen bismiɗo mo bisminoɗen e tongode men temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati so tawi eɗen kaala émission o wiyete ko holmboni an neɗɗo o rewɗo o ande guilay fuɗɗo makko jangde makko ha e caɗele makko gurdam en teskinoma ko yimɓe kewɓe kaali mbi hakkude makko e ministre on woni Daoudou Moussa Malal Baydi Moussa gorko mo windu Bosoyaɓe kono kadi ni hakkunde woodi wiɓe ne yurmini woodi wiɓe kadi ne ko joguiɗo fimde wawi dañde hono ɗum ɗon on kadi ni woni omo ganduɗa ko Mamadou Issa Nia eɗen mbawi wiide ko kanko woni premier adjoint maire toon to commune mo Orkodiéré yawdude Daoudou Moussa Malal Baydi Moussa Orkodiéré noon ina wiye guelleji Birom walla wiye Wuro Bida Sare Laamu walla wiye Jamɗe Soule Ndiaye ko on kadi hande woni mo jaɓɓitiɗen ɗo e ndeɗo tongode ɓen mbatta joni so wona tottudembo o salmodira e yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV assalamu aleykum assalamu aleykum bandiraɓe téléspectateur yeɓoɓe Pindi TV assalamu aleykum Ba Mody mi salmini dendagal musidɓe taw kadi ko yiɗɓe e yeɓoɓe Pindi TV ɗum ɗon joni jaɓanten ɓoyani ko jartuɗen e Romo Diallo woni élection législative baɗɗo 2024 hol jencudi on élection mi salminima gongol no mbiɗa ni jaltuɗen koye élection mo ganduɗa hoorema élection mo Sénégal foof sabbino to banggue pour wadde confirmé gouvernement gonnoɗo henno wadde confirmé woni est ce que leydi ndi ma walluɓe enoɓe liggori walla leydi ndi ma hatɓe liggade ɗum on ɗon Allah waɗi Sénégal naɓe paami ko ɓuuri hen hewde faami yimɓe jii gartam leydi ndi ko hokkudeɓe majorité pour wonde ɓe mbawa wadde déroulé projet mabɓe mo mbiyata vision 2050 enen noon to banggue département de Kanel jencudi département Kanel voilà donc to banggue département de Kanel yamani so wona département de Kanel jeeyɗen so tawi gonɗen ko Dakar walla gonɗen koye département ji goɗɗi so tawi ko vision Sénégal ko développement Sénégal jiɗɗa so tawi ko politique mbatta a wawa wasde wotandeɓe pour ko de majorité mais to banggue département de Kanel eɗen gandi ende région matam hon particularité gonɗo toon ko ɓuuri hen hewde particularité o ko yimɓeɓe jawani oppude parti au pouvoir gonɗo ɗon o ɗum ko hen gueɗel particularité gonɗo toon o ko peut être honko woni koye yimɓe taw ha joni suwa yaltu ɗum saabi toon pour mbawa yaade toon gañoɗa mbaɗa imposé toujours ɓurta basade koye parti gonnoɗo ɗon o walla no wonirno ɗon ni noon mbawɗa haaldirde yimɓe pour mbawa wadde pour mbawa dañde encore confiance yimɓe ɗum saabi yimɓe jeehi toon e liste biyeteɗo takku wallu Sénégal wannoon yimɓe toon pour le moment ɓe ganda haɓe manqui famde walla haɓe manqui andude jaɓɓal laamu hesgu ngu toon banggue on saabi ɗum saabi jaaɗen to banggue jaaɗen liste takku wallu Sénégal e gañiɗen département de Kanel taw kadi ko on liste gagni mais ene waɗi Pastef naɓe wonɓe nder département de Kanel ɓen kadi aussi en mbaɗanɓe encouragé par ce que guila koɓe goho koɓe ɗiɗo koɓe taro ha hande exactement machallah aɓene kew e nder département de Kanel kono mbimami ni kono pour poola on département mbawɗa yaade koye parti bien sûr mbawɗa yaade koye parti au pouvoir gonnoɗo ɗo ko ɗum woni aadi men enen généralement ko ɓuuri hen hewde yimɓe jawan oppude pouvoir voilà beele hande wadde e nder réaction ma beele min coynta komo janggo wadde e nder parti Pastef ene wawi wonde c'est ko ɗum ne wawi wonde c'est possible yiide men nder parti Pastef
ko mbimami ɗo joni ko par ce que il faut neɗɗo anda ko woni élection ko so yonti to jiɗɗa fof ya so tawi ko ɗum hokku par ce que ko miijo élection ko miijade oɗo banggue ɓuuri moƴƴude e oɗo banggue ko anni joguiɗa toon so tawi élection gasi Allah waɗi ko oɗo gagni so tawi ko politique mbatta anni en waɗi gueɗe ɗiɗi en waɗi politique en waɗi ko wona politique ko ɓuuri hen hewde noon hannde e nder Sénégal wonen hewɓe sa ƴeewi politique mabɓe ko neɗɗo wona ko woodi ko mais wona ko renda ko ala ko neɗɗo o so tawi ko neɗɗo tan darta toujours aɗa wawi wasde wondude makko a wondata e makko par ce que kanko tan darta ɗum woni ko wona politique o woni politique ko liggey gonaɗo élection présidentielle waɗi Pastef walla mbiyen coalition Diomaye sen beela mbiyen dolɗe ko Pastef e keeɓi majorité taw kadi ko c'est la première fois mbiyen koko ɓuuri hen hewde e nder Sénégal président yana taw wona deuxiéme tour beela hannde jafoɗade beela hannde yiyedema e parti Pastef mbala yimɓe miijata ko gondun ɗon koye mawɗo leydi jaltuɗo président Macky Sall ko kanko laamuji ɗi leppi ɗi koye makko ɗi daña mbala teddata e moon tan jahon ɗum no mbimami ni c'est à dire ko toon panomi ɗum so tawi ɗum teddema an a waɗani politique an so tawi mbatta ko politique so tawi politique mbaɗanɗa o ko pour développement localité mo jeeyaɗa o tawi politique mo mbaɗanɗa o ko pour ɓamtare ko politique mbaɗanɗa a wawa wasde e wiide a yaadani e parti au pouvoir so tawi aɗa jeeya e liyeji ɗi jeeɗen ɗi ko wayno hannde exactement Kanel en département walla région de Matam en hannde hon sañceji kewɗi gonɗi toon élection wonno élection ɓe présidentiel waɗi ɓe gañum ɗon jarannomi élection législative ari yimɓe sénégalais ji mbaɗi confirmé ko ɓe min jiiɗi halfinde leydi ndi pour mbawa ligganade leydi ndi donc annene holko mbawɗa wadde ko yejjidde élection mbaɗa ɗum caggal ƴeewa exactement liggudade e mabɓe nde woni ƴeewa ligganade diwan ma taw koye mabɓe liggoɗa par ce que hannde kala mo liggoɗa e mabɓe a wawa ligganade diwan ma donc il faut aussi ɗum kadi yimɓe ganda ɗum ko maɗum ɓuura wadde clair tawi a wi aɗa wona opposant tan à vie an a waɗani politique so élection yonti noon kanko hokkumo wadmo évaluer ƴeewa est ce que ko Sénégal naɓe kalfinimo ko e nder ɗiɗon duuɓi joyyi holko mbaɗi holko mbaɗani par rapport e ɗum mbiya mbiɗa continue wondude makko walla mi wondani e makko mbiɗa arte e makko walla gotana goɗɗo ɗum woni ko ganduɗa hoorema ɗum noon neɗɗo waɗirta évaluer neɗɗo bien sûr par rapport waɗirta évaluer gouvernement par rapport e élection kono wona wiide tan min ko ɗo to jeeyami mi wotantaɓe walla min komi pullo tan mi wotantaɓe ɗum wona min mi ala nden yiyande min jiimi ko hannde yo Sénégal naɓe foof ndentu gona neɗɗo goto gona caggal oɗo gouvernement yimɓe mbawa liggade Sénégal voilà ɗum jiimi ko ɓooyani ko min jii Harouna Moussa Malal Baydi Moussa kanko arde ɗo yidirde e PM Ousmane Sonko bel wona ɗum deftane ha hannde haalama ko arti e yimɓe yo mbaɗ aɗa andi Harouna Dia ko neɗɗo belɗo liggodade e fannuji fof par ce que Harouna Dia en jii gouvernement Macky Sall ha gasi laamu ngu ha gasi ala to nanɗen Harouna Dia dañi en poste naggam firti ko fiɓe ɓernde makko ko waɗe ɓernde makko wona kanko hoore makko wona dañal makko kanko hoore makko ala waɗe ɓernde makko ko yo Sénégal dañ jaam waɗe ɓernde makko yo Sénégal waɗ développé o haali no yimɓe mbi ɗum wawa wonde neɗɗo wawa addude jawri mum tan waɗe e laamu wiya yiɗa poste yimɓe mbi ɗum wawa wonde et pourtant ko ɗum woni ko waɗi ha gasi ha yetti woni loyal ha yetti kadi eɗen gandi kala façon haare eɗen gandi exactement yimɓe kaɓe Harouna Dia to banggue sikkude peut être ma Harouna Dia ƴeew laamu ma Harouna Dia yiiɗ laamu guila dow ha less enen fof eɗen gandi kala gonɗo e Sénégal en andi ko kewno kono o holli kanko loyauté makko ko lamɗo gonɗo ɗo ko wadde mo accompagné ha o yettini mission makko so tawi kadi ñanden a yiyimo e bien sûr ɗo e nder Sénégal ha yimɓe mbaɗi hen par ce que parfois hayso tawi honko kewata nder mais yimɓe mbawi haalde tan ko woni dow ko wonde Harouna Dia yidiri e Sonko bon ɓe mbaɗa interprétation ngaji o waɗi rallier voilà ɓe mbiye koko mbaɗaɗo convoqué c'est vrai Harouna Dia eɗen fof eɗen gandi apport mo waɗata e Sénégal mi ƴetta hen goto woni société énergétique oɗon West Africa voilà donc oɗon société en jii e nder he
ko ɗon Samuel Sarr waɗano bien sûr ko waɗano arrêté par rapport à ça e ko jiiɗen e journal Harouna Dia so tawi ari waɗama convoqué bien sûr e nder Sénégal ari joddima e autorité ji ɗi haalde mabɓe yewrude mabɓe hoori mo laɓɓinama laɓɓinama hoori donc aɗen on kam waɗira ha convoqué batte ne sohe waɗira ha convoqué banggue honko ñaami ala waɗira ha convoqué ko holno on société wawata yarude yeeso doole ɗe ko kanko wonno jikki ko kanko wonno holno wawata exactement wallodirde e ɗiɗo autorité ji keesi ha société o wawa wallude wawa yarude yeeso wonta gartam Sénégal ɗum tan woni koyɗe Harouna Dia donc ari o joddi mabɓe o yewrude mabɓe koyɗe makko wona ko yimɓe mijoto politique mo gasata ala koyɗe Harouna Dia ko développement Sénégal koyɗe Harouna Dia ko gartam Sénégal donc so tawi autorité keesi ɗi ne poti omo foti wadde apporté ko waɗano apporté président Macky Sall ko omo foti wadde ɗum apporté ɗiɗo autorité keesi pour gartam Sénégal ko baɗo en jiiɗimo e docteur Ibrahima Sy won wiyoɓe ko docteur Ibrahima Sy wonata sababu ha Harouna ara Pastef an hol yandema e ɗum donc eɗen ɗum bon hande mi ƴeewa haali docteur Ibrahima Sy mais minenne mi haalana hen haala ministre Alpha Ba ɓen foof ko yimɓe ko jeune uji watɓe reconnaître gueɗe Harouna min mi yii Ibrahima Sy ministre Ibrahima Sy mi yii kamɓe maniére kamɓe en Alpha en maniére no mbaɗirta politique min on politique ne welimi par ce que ko laamade aɗa wawi neɗɗo laamo wiya mi laamima mbeɗa haɓa ɓe gondani hen ɓe ala mais ko laamade ƴewde nafoɓe ɓe aɗa fooɗa kala nafannoɗo aɗa fooɗa ɗum aɗa ɓado ɗum beele ne continue nafde on politique min mbiɗa yaadi e ɗum donc ɓen eɗen jettaɓe donc ɗin rapprochement ji so mbaɗi ɓen en mbawa arde ɗo taw kadi en jettaniɓe par ce que kamɓe ɓe jii koye Harouna ɓe gurduno e Fouta koye Harouna ɓe gurduno e Sénégal bon ɓe jii gueɗe ɗe waɗata ɓe mbaɗi ɗum reconnaître ɓe jii ɗum ɓe mbi minen exactement il faut min kalna ɓe min gondi ɓe ko neɗɗo jaam ko neɗɗo ballo ko neɗɗo dans tous les domaines ɗi jaaruɗa social voilà to jaaruɗa foof oɗo ko neɗɗo baɗɗo important min mbaɗamo présenté walla min ƴeewa beele omo jokkodira e autorité ji keesi ɗi donc kono noon no mbimami ni ha joni taw en kalani haala oɗon politique woni politique men voilà ɓoyɗo wiide tan exactement ko ɗo gonnomi ɓaade ɗo yani tan yo ɗo bon ala wona noon Harouna wona on neɗɗo Harouna ko ɗo wonno wonirno ɗo ko yo feew so tawi kadi ɓe gaari ɓaade ko feew Sénégal wonno il va falloir ko exactement ko jaggodira e ɓeɗo pour wonde yo Sénégal o toujours yo continue fewde tigi voilà en ji Alpha Ba e nder campagne ɓennuɗo ministre Alpha Ba o waɗi toon haalis diwan mon département ma o waɗi toon haalis kono o lappama toon beele o hulata wiide mi waɗimi lappama mi rottata min gaddotomi ko salmindemo d' abord kanko Alpha mbiɗa salminamo mbiɗa man tam kadi mbiɗa weltanomo no fewi wan noon ko minen gondi to liggotomi to mbiɗa yiya action ngaji makko ɗi waɗata mbiɗa yiya rapprochement ji ɗi waddata yimɓeɓe mbiɗa yiya neɗɗo wondema ko neɗɗo newiɗo e jeedde e teyde ça hamin mbiɗa weltanomo ɗum saabi mbiɗa hokki exemple makko e Daouda Dia ministre Daouda Dia c'est la même chose ko même catégorie ngala haala ngala dille ko liggotoɓe ko ɓe mawkinaki mbi sikki yoni question makko waɗi toon jawdi makko o lappama minen somi welama mi wiya ɓe watteɓe encouragé par ce que an mbiɗa sikki ka Fuutanke aɗa andi idée ji gonɗi baɗaɗiɗi badanoji hakkillaji men toon tawi wonde toon e opposant gara dañaro neɗɗo goto ka guéri ɗum woni ko waɗano e hakkillaji Fuutankoɓe minen kam tan département de Kanel hare nde wonano hakkude coalition Takku Wallu e Pastef non wona ɗum wonno ko hakkude APR naɓe wonno toon wondunoɓe APR ɓen kaɓanno toon ɗum saabi Pastef APR e hoore mum
APR hoore mum par ce que kamɓe pecci Amadou Ba yeehi woni coalition Jaam ak Njeri ne wonno toon mais aussi coalition anda kolute voilà ene wonno toon ɓeeɗo fof kadi ko joom doole en goto fof honko fodata goto fof woni e laamu goto fof laamima goto fof honko jogui Alpha en no mbiye Pastef naaɓe wonɓe toon ɓe ɓen mi haali nani ɗum mi koye télé gommi mi waɗaɓe félicité mi waɗaɓe encouragé par ce que huccide e ɓeeɗo wonnoɓe e laamu depuis 12 ans daña hen même neɗɗo goto walla yimɓe ɗiɗo hayso tawi kamɓe en mbiyata hannde laamu en mbiyata koye pouvoir saabi ɓe dañi ɗum par ce que ɓoyani koɓe laami ɓe cowani heɓe majorité mais koɓe keeɓi toon ko darde mabɓe ɗum noon eɗen mbaɗa hen félicité Alpha donc ɗum en mbiyata o fiyama mbiyeten exactement même ko gagnima ɗum eɗen mbaɗamo félicité mais mi wawa haalde on élection taw mi waɗani félicité Daouda Dia mi waɗamo félicité mi waɗan félicité équipe mo yaduno foof woni équipe coalition Takku Wallu Sénégal ɓe ganduɗa hoorema taw hay PDS naɓe nani hen responsable département les 11 maires yaaduɓe makko ɓen foof eɗen mbaɗaɓe félicité eɗen jettaɓe eɗen mbiya goto fof waɗi ligguey mum baɗɗo fayida donc ɓe ndenti ɓe liggodima sinno ko sago taw ko arriére gonnoɗen taw guila nden ko ni ɓe ndentirno tawan hande département o ɓuuri ɗo waɗi avancé kono ɓe ndenti ko denten nde ko élection o ɓe gagnima ete ɓe jiino ɓe gañorini e dole ɗe est ce que min ko toon woni analyse am 3 ans 4 ans 5 ans avant sinno ko ngallo dental wonno toon est ce que département de Kanel walla région de Matam est ce que dañi law Macky Sall mais est ce que en ɓurtano ɗo en tigi joni jaɓanten ko en jii won wiyannoɓe en mbaɗi félicité Daouda Dia honorable hay so waɗano campagne embo wawno jooɗade so yi o gagnoto holto pawnoɗon ɗum bon min pawi ɗum koye réalisation ngaji makko aɗa andi politique ene waɗi façon ngaji yimɓe jogoɗa daña mbasa yiide yimɓe walla mbasa waɗande yimɓe walla mbasa yettade yimɓe ɗum ko Allah dandima ɗum kanko honorable Daouda Dia eɗen beltinimo andi mi ari ɗo saaha goto kalmi hakkude amen min mbiɗa andimo très bien mbiɗa kadi mi haali ɗo mbimomi kala to jahami kala to yeehi ko minen jadata par ce que mbiɗa andi ko wone ɓerde makko mbiɗa andi ko ɓerde makko nde wona somi winomo wonano ɓerde politicien woni somi wondani ma tan yomi yidanma bonande ɗum woni politicien ɓurɗo bonde e politicien ji mais vrai politicien ko kala ko dañmi mi ƴeewa bile goɗɗo dañi hono majjum ko réalisation moƴƴi waɗe nder département Kanel Daouda so waɗama tête département Kanel d' abord so tawi wonno gagnant o wonno ko 100% 50% ɗi a heeɓi to banggue idée ji walla to banggue gonal makko e nder département Kanel mi haalani ni eɗen fof ɗi gandi apport Harouna ɗum ko niveau national mais ala wuuro ngo garta e département Kanel banggue réalisation taw hayso ko didande wodere tan wiye ɗum ɓo wona Daouda Dia diide ngon wuuro wooda en mi meeɗi haalde ɗum e télé fulɓe mbi so ngon woodi yo dañ baɗɗo e réseaux sociaux wiye ngoɗo wuuro ngon ala fof wuuro e gurel eɗen mbiya gurel woni gure tokosɗe amoji ɗi gure mawɗe ɗe ngon wuuro ala commune mo garta tawa ni omo liggi on commune ɓuuri ko liggue commune makko on ala donc so tawi ɗum o wiyama tête de liste déjà à 50% a heeɓi déjà ɗon ɗum ko kala gotiro réalisation on déjà ari so wiyama kadi ɓe ndenti ɓe goni global gotal kamɓe en Mamadou Tall en Ablaye An en kamɓe fof ɓe goni ɗum force ɓe gaño par ce que ko ɗin opposition ɗin tan ɗiɗi gonno ɗon somi ari noon e nder commune de Horkadiéré ha e nder Horkadiéré min ko mami yetta ɗon biyeteɗo Alassane Mbengue ko ngolɗo lawol e o élection min jaadi e nder Horkadiéré min jaadi e nder département Kanel mais somi ari e Horkadiéré min liggodima golle baɗɗo fayida e nder commune de Horkadiéré min liggodima golle baɗɗe fayida on noon exactement hon banggue goɗɗo mo wonno nde élection yi ha ari kamɓe foof ɓe mbaɗi choisir heddade e président Macky Sall donc soɓe keddima président Macky Sall force komin jaada min jaadi jaadugal lattigal ko liggey makko ne waɗi fayida omo weeli liggodade aussi donc ɗum mo il va falloir komi waɗamo hen félicité mais Daouda ko a wawa waddemo félicité par commune ɗammaɗen félicité ko départemental
ala kadi e o campagne no way fadde no way muusi gona opposant jaɓɓa wuro par wuro ɗum koye nder campagne avant campagne o ko wiya ɗo ariɗo o en programme uji baɗɗi ɗo to banggue danema ko ari kanko goto woni leader woni opposition walla pouvoir woni leader baɗɗo wuro par wuro danema foof tigui beela ko élection yawti ko maw président Macky Sall noddi ɗum waɗi ɗum félicité walla ko way noon waɗi noddimo waɗi félicité e dow bandiraɓe makko foof to banggue réalisation commune mon no waɗi maximum fodde guure nogas e ɗiɗi e ko wayno guure ɗe ngala e oɗo fodde guure jeetati hande mbaɗaɗa wawi artande min seeɗa e réalisation commune mon mi haali ɗo en arandi mo haali haala réalisation to banggue commune en kaali département kono commune o en to banggue commune mo haali haala réalisation réalisation wona tan ko yimɓe parfois so réalisation yimɓe hande politique wonti ko neɗɗo wanna par ce que ko ɓuuri hen hamnade ɗum mbiɗi sikki mbiɗa yiɗi arde he gara hena men seeɗa ɓuuri hen hamnade ma en garoy caggal question ma o ko yimɓeɓe ko ɓuuri hen hewde hande wotirta ko wuuro wanna ɓe gotirta ko commune wanna ɓe gotirta ko famille wannani kamɓe ɓe gotirta ko hoɓe mbaɗna ɓuuri hen hewde hande ɗum saabi élection toon joni gañani neɗɗo élection walla gañani neɗɗo wuuro fawa e ko mbaɗɗa e wuuro ko fawi ko ɓurɗoma sodde yimɓe hulɓini ko ɗum woni joni toon élection ɗum saabi hande politique est ce que enen politique goto faya to est ce que ma neɗɗo laamo toon waɗa hunde par ce que hankkadine a wattan hulde mi jeɗɗata wadde ɓaari ko somi waɗi ɓe ƴewata banggue réalisation ƴewata banggue réalisation mi mofta kalisam ha élection yonta mi soodi yimɓe ɗum mi joɗɗa ɗum déjà ko ɗum woni ko won toon mais mi haalnima nane mi wi neɗɗo o waɗi e nder département he mi accani commune de Rokhaya mais somi arti e nder commune he neɗɗo haala koto banggue to banggue saɗa haala maire a haalan to banggue santé to banggue santé ɗum kamɓe sikki ala neɗɗo mo anda ambulance uji ɗi Harouna Dia walla réalisation ngaji ɗi Harouna Daouda mbaɗi e nder bien sûr e nder commune o e nder département woni ha e nder commune ha he nder commune he ala poste de santé mo jungo mabɓe yette on ala e nder commune de Kadiere wonata banggue ambulance mum wonata banggue matériel mum wonata banggue dotation mum Daouda Dia en tant que maire ala to jungo mum yettay ɗum ko hen to banggue école c'est la même chose hande mbiɗo wawi wiide commune de Horkadiere ene jeeya exactement e guure ɓurɗe wadde avancé to banggue jangde éducation ɗum waɗi ɗum ko so wiyama compétence transféré mairie éducation jeeya hen so wiyama e on commune éducation ne waɗi avancé mairie mankata haalede hen donc cela veut dire kono ligguey baɗɗo fayida mo maire o jogde acteur aji ɗiɗon gonɓe ɗon taw ko acteur aji éducatif en min komi enseignant gonno mbiɗa andi komi professeur gonnomi mbiɗa andi implication makko e nder jangde banggue bien sûr to fannuji foof gara banggue goɗɗo ko banggue accès à l'eau ɗum mbiɗa sikki hay somi haali ɗo gonɗo signali no wawi wonde seede eɗen gandi force uji ɗiɓe gaddi e nder diwanuji ɗi foof ha tengti e nder commune de Horkadiere donc so wiyama commune poɗɗo dani ko wuuro woto walla guure ɗiɗi guure ɗe ngala hen forage a haali haala guure nogas min ɓuuri ɗon ko guure nogas men waɗi amuji ha capantati donc so wiyama ko ɗeɗo guure tan ko ngoɗo wuuro woto woni hen ko ala forage hay ɗum ko forage mbimi walla guure ɗiɗi ɗum ne kadi exactement so Allah jaaɓi so Allah ittani ko satti koye ɗo e fannu dabɓo maɓe keeb château maɓɓe forage o asnoma koɗo darti maɓe keeb château maɓɓe kamɓene so Allah jaaɓi gon ɗum tan on diwan tan wonɗon ko ala forage heddiɗi amoji ɗi foof wonnoon ko wona wuuro mawgo parfois jarani château mawɗo ko ɓuuri hen hewde exactement ene jogui no yarde ɗum kadi oɗo ɗon woyndu ɗo ganduɗa hoorema ene wawa yarnudeɓe ene wawa yarnude baali mabɓe vraiment ɗum on nanɗon donc hande to banggue désenclavement ɓurɗon wadde enclavé ko oɗon pont o woni ɓurɗon enclavé ko guure gonɗe caggal Poolel Diawɓe ha caggal Poolel Diawɓe guure 5 jeegom nan toon ɓen ko cangol woni ɗon so waɗi ndungu ambulance yahata ɓe loggota yimɓe kaali waɗa o waɗi hen doole makko e darde makko min cippira hen ha mairie ndi o décroché convention avec direction FERA
eɗen jetta kamɓe fof darnoɓe hen ɓe wolelnaɓe hen équipe am municipal tigui tigui ɗum noon monsieur le maire hojomaji ɗi natti woɗɗude kono en jabanat en dañi lamɗo jaarowo e duuɓi 54 PM jaarowo e duuɓi 50 président assemblée jaarowo e duuɓi 51 hande beela aɗa jogui hoolare e ɓen sarɗiyankoɓe wonɓe toon to suudu sarɗiju gendi Sénégal fof ɓe ƴetti beela aɗa jogui hoolare mba koye hulateno ko wiyeteno koye ɓe beela heɓtata ko ɗum woni to banggue winanoɓe pewdani bala jogui jorto mabɓe bala maɓe liggo andi ko d'une part ko jeunesse ɓeɗo ko jeune uji ɓuuri gonɗo kam foof sa woni jeune a dañi hon poste uji aɗa andi ko gueɗe ɗiɗi woodi pewna walla maya par ce que aɗa heddora ko juuri sa fewni a dañi carrière sa bonni an a gayni a haɗi ɗum saabi jomum ɓurata fodnade ko fewni nde mais kono noɓe puddori ni min mbiɗa yaadi e hono noon neɗɗo kala mbaɗo wonde sa halfinama hunde sa fewni alhamdulillah a fewnini population a fewnini hoorema a fewnini population sa bonni taw bonnoɗa ko hoorema ɗum ko hoorema tan bonnoɗa mais taw bonnoɗa population aɗa foti wadde rendre compte ɗum mbiɗa sikki yimɓeɓe ne mbaɗaɓe hen blamé mais kono wadde wiyede noddede wiyede ar kaala ar jangtoɗa walla ar ko mbannoɗa ko nan ɗo winda ɗum sikki wona haare ɗum ne foti waɗede bile kala laamiɗo ene wawa rewde ngol lawol ɗum min mbiɗa yaade ɗum affaire goɗɗo ko hunde wonde nde ko kanko premier ministre sa ƴeewi o saaha ni ko hunde nde ganduɗa hoorema nde fonno wadde ko ɓooyi c'est à dire mi haali ɗum ɗo ñanden saɗa liggo ay ha tan a waɗat tan ko mbatta ko sa ƴeewi o saaha ɗi ko élection ɓiɗi faati hande ha gornanani mon yaha tan kanko liggey makko tan waɗata te mbiɗa andi kadi taw ko noon tan on liggey tan waɗata mawo liggo ko foti liggade ko mais so tawi a liggoto aɗa yeccito tan ko probléme dañata ɗum eɗen beltanomo e ɗum o saaha omon yaha par ce que mbawɗa ko o saaha welta seɗen jiiɗi Sénégal o wona Sénégal o saaha yimɓe mbawi ko wadde se ranger derrière le gouvernement hankkadine ko Sénégal hokkiɓe confiance dokkaɓe confiance mbaɗa se ranger mbasa wadde courage de mbaɗa noon mbaɗa apporté ko poɗɗa wadde apporté ko beele leydi nden yaaha ɗum woni logique o kono wona logique o wona wiide ɓeydene yeeso aɗa fetta koyɗe ɗe tigui joni jaɓanten ko hojomaji men hanndi keddora hojomaji tati jaɓanten ko en jii jaltingol Bart toon to suudi sarɗiji gendi Sénégal kono kadi jaltingol mum en tant que collègue ma maire guittugol muɗon kadi ɗon ɗo mairie de Dakar hol yiyande ma e ɗum beela wona joni jaggaɓeɓe eɗen mbawi limtu guila e jayniyankoɓe ɓe nan nodde ha nani subaka yimɓe dartaki yimɓe puɗɗima hulde no jiiruɗa ɗum ko mbiyami ko min jiiruɓe ɗum ko kala noddaɗo yo yanori ɗum ko noon jiiruɓe kala noddaɗo ittugol Barta suudu sarɗiji e kadi ittude ɗum e mairie de Dakar bon mbiɗa sikki so tawi o ittama kanko hoore makko jaaɓi peut être omo andi omo fonno iwde peut être voilà ɗum ko min ko yiyandam dokkumi laamu mbiɗa sikki laamu suusa wadde loi mo ganduɗa hoore ma taw wodani e code sénégalais mbiɗa sikki ɗum kam neɗɗo suusa waɗi ɗum laamu suusa waɗi ɗum par ce que laamu ko no jimiremi ni ko noon jimira aussi ɗon condamnation gonnoɗo ɓe guittimo toon gane toujours ko haare avocat ji ko article aji oɗo article wini oɗo article wini pour le moment ko bataille juridique ɗon mbawɗen tan ko wiide kala kene woni hen yata ko gonga o sakkitto kala ko woni hen gonga yo ɗum waɗ donc ko bataille juridique ene heewi interprétation ene heewi article mais so tawi logiquement so tawi ko logique kala neɗɗo baɗɗo kala neɗɗo cokaɗo condamnation mum gasani a wawano wonde hay candidat hawni hen tan ko holno woniri candidat ha paasi ɓe ganduno o wawa wonde candidat ɓe gaccimbo yaw gacci ɗum woni caɗele ɗe ɗum saabi ɗo c'est trop ene waɗi compliqué heddi noon ko justice nene waɗa ko foti wadde ko donc justice o so waɗi ko foti wadde ko ha gasi ma yimɓe gandu réellement to gongo heedi e holno wayi holko saabi yetti ha ɗo voilà donc e foof e holno yaari ɗum kam mbawmi min ko mbawmi wi tan ko yi yimɓe exactement yo oto poot
oto pod yoppode jaam e munen fodde jaam e munen ko waasi ƴettude fof kala pinde pinɗa e réseaux sociaux jiyata ko kaari waɗama convoqué kaari waɗama ɗum ɗo kaari waɗama ɗum tan haalte yimɓe jejjiti intérêt sénégal o yimɓe il faut garte intérêt sénégal o mbaɗa intérêt kono ɗo détail on kala mbaɗaɗo convoqué so tawi aɗa wone gonga ka jalto sa wonani gonga won hay hamam joni tan o rokka men hayso 2 minutes tan ñaagoɗen mo hakkude ma e ministre Mabouba Diagne kono hakkude ma e Alpha Ba beela jangga emin mbawi soynade mon e Pastef gudda taw mi tan gasi ha laawi kam o rokkumi ɗon ko noon mi haali ɗum nane mi wi ene wawi soynede wawi wonde aɗum mbawi soynede jangga Pastef en mbawi soynede jangga Pastef reno warde ala ba en mbawi soynede hen mi haali noon mi wi min ko caggal Daouda Dia tan gommi caggal Daouda Dia ɗum gommi andudemi Daouda Dia noon mbiɗa andi Daouda Dia ala mo ronki liggodade ɗum saabi mbimami janggoyo walla ɓawa janggoyo aɓe mbawi soynede kala to min beela liggade min liggoto andudemi mum hay neɗɗo goto o meeɗani dañjude caɗele andudemi hay saaha goto o meeɗani dañde probléme andudemi neɗɗagal makko ɗum saabi kala to min mbawi wonde e aduna kala to mbawmi wonde aduna mbiɗa andi à tout moment kala momin mbawi liggodade kala momin beela min mbawi liggodade mum donc ɗum ɗon ko woni yeeso daɗani guiti jimbiɗum tan ko ɓen kamɓe kaldaɓe surtout Alpha hamin jogdi une très bonne relation kadi relation ko relation professionnelle ni par ce que ko amin liggodo toon mais kono mbiɗa andi no mbimami ni tôt ou tard so Allah jaaɓi inchallah ma jittoru e mabɓe inchallah so Allah jaaɓi voilà Mabouba Diagne aussi la même chose Mabouba Diagne ko noon ministre Mabouba Diagne on ko ministre amen aussi on ko noon voilà donc ɗum won jombani quoi eɗen à tout moment ne wawi wadde inchallah tigui rigui en mbaɗat namdal question réponse e jaabol mum joni joni jehen e holko ɓuurma welde kono mbatten ko Dakar walla Fouta hol hen ɗo ɓuurma welde Dakar walla Fouta Fouta télé walla radio hol hen ko ɓurɗa waw hutorade Pindi TV Pindi tan jeeɓata merci beaucoup film walla théâtre Pindi kala activité kala programme Pindi on noon joguimi ko application mum so tawde mi yeɓat tigui rigui aɗa heeɗo musique c'est rare sippiro men lamba walla football yidde Chris walla Messi Cristiano Ronaldo Modou Lo walla Balla Gaye toon banggue nomi yarani toon no fewi hol préféré ma ñamdu no ñamata maafi walla maara walla yaasa hol préféré ma yaasa poisson ke tigi ñiiri buna walla leccire haako merci bravo ɗum noon a waynoto boji mi salmini kala ko jinnoɗa ka haalano ko tonguɗo jagguɗa ɗum ɗo aɗa foti ɗum wawde haalde bisimilla ma mi salmini bandiraɓe ɓenkoɓe foof kadi mi jarnimama no fewi Ba Mody mi salmini mi jarnima aussi wonɓe galle ɓe guila mawɗo Abou Diop ha less mi salmini technicien min Djiby ligguey baɗɗo fayre waɗata mi wawa gaynude aussi taw mi wiyanima mbiɗa ko jimmi haalde koni heewi won noon fannuji ɗi no mbayno leydi kono temps uji ɗi kadi temps o kadi ko temps tan waɗi temps suynti tan en kaɗat ɗon mbiɗa yiiɗi ko ɓuuri yawde yaccade noddita kam ɗo henne wan noon ko jiɗɗen haalde ko ma waɗ intéressé yimɓe ni mais kono mbiɗa andi kadi ko hunde yimɓe cohli andude o saaha pelleti yaade Pastef maaro ɗo ɗum bon gaydi goo ko salminde bandiraɓe foof famille mi salmini sehilaɓe foof mais aussi ko salminde liggoɗiɓam politique ɓe gondumi to e Horkadiéré e commune de Horkadiéré par ce que parfois mbiɗa heewi wiide min mi wonani tan neɗɗo liggotoɗo e wuuro ala guure commune de Horkadiéré ɗe foof par ce que ko Daouda heeɓi teddugal waɗa maire nde waɗa maire wi Mamadou Issa ko an presque lumtimi an bami maire ni min jogui toon foof yaare yimɓe politique makko administration foof toon ko min jogui ɗum saabi mbiɗa waɗa félicité commune o foof neɗɗo watta félicité hoore mum mais so toon gagnama so neɗɗo halfinima politique halfinima administration so gagnima ɗon e nder commune he an exactement aɗa e nder he aɗa e nder ligguey liggaɗo ha ɗum waɗi
liggey o wona liggey wuro wonno emin gañu ngo wuro min goppo ngo wuro ala wonno ko liggey gagnade commune o wadde feere holno commune o gagnata e on san commune o gagnama ɗum ko eɗen mbaɗa félicité kala responsable politique gonnoɗo e nder commune he ko rewi hen ko wadde félicité mi arta e Horkadiére wuro wadde ɓe félicité e wadde ɓe encouragé liggey musɗo wonno ɗon to banggue politique surtout exactement gona e wuro aɗa waɗa politique taw mbaddata politique o mo opposant ma gonɗo no mbiɗa waɗa mo félicité aussi ɗon e Horkadiére e nder wuuro he mo gonɗo no ko ancien ministre ko candidat ko ancien directeur général ko candidat encore tête de liste national donc gara e ngon wuro daña hen presque 1000 voix donc aɗa andi ɗum won ko liggey waɗi ɗum donc hay so tawi kono ndende wuuro he ne kono to banggue politique on sanga kanko dadma toon par ce que on poste oji ɗi yetti on to yetti niveau politique ana yetta toon donc ɗum ɗon so tawi ɗum waɗi mbaɗa d' abord premièrement ko wadde félicité wuuro ngo foof bon noon kala baɗɗo hen choix waɗira hen choix anje o yidde o waɗir choix peut être ko choix mum choix gonɗo e ɓerde mum mais aussi eɗen mbaɗa félicité yimɓe foof to banggue ɗum waɗa ha gasa taw ala haare ala caɗele ala hay duhu woto donc ɗum won ko mbiɗa ara heddi ko noon to banggue politique ɗon e Horkadiére ha e nder commune de Horkadiére yo yimɓe paam politique kadi waɗi kadi ko période politique baɗɗo intense o so yi ha politique o waɗi a waɗi élire neɗɗo o mi ƴetta exemple Daouda Dia neɗɗo o waɗama installé waɗani hay yontere ma dokken neɗɗo o on temps seeɗa exactement no wawiri yeccitirade en mais kono wona junggon tan mi waɗima élire tan junggon yecciri min donc ɗum won kadi aussi ma yimɓe dutto on ma yimɓe duttiro on banggue min nene kala mo jaaɗumi Horkadiére mbiɗa waɗi ɗum félicité mbiɗa waɗi ɗum encouragé e kadi mbiɗa wi ɗum exactement ha yesso ko lawol tegri ɗum noon Allah jarama monsieur le maire Mamadou Issa Nia ko gando kadi ni kumpatiɗo kadi ko haalata ko yewtere makko hayso waktuji ɗiɗi wonno gasata kono kadi sen jeehi soɓe jeehi haaɓe pellotoyi tawtoyde parti pouvoir mo artuɗo e Pindi TV yawmani o artuɗo e émission men hol mboni an to ngode temedere e capanɗe jeenayyi e joyyi ko ɗo wayni heednoɗo caggal to ko gorko mo Kanel e kanareje kala ko tata hen wona ɗum wonno sago amen ko yo feew Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mo